sen dañi yinde Pilar speaking mayen bad jewti gabbitiɗe l'islam demde gendi jeene ɓamtare min mi firi ɓurano l'islam mo mi witti hen ko heewi yimɓe ganda wutte Pular e wutte dewal Allah nana jaadata so tawi on nani murtu wona jartudinɗo wona baɗo gueɗe beñiɗe lundiɗe nana sare ala saha men ɓoyɗo emin kaɓantono jeytare Afrique e gotaɓe Afrique min pulɓodira e général de Gaulle en e amen Malick Gaye ene woɗɓe helmere nde mbiyanmi hande ñiilal révolution waylare timmoni min gandano ɗum min mbi kisoro murtuɗo tengti leydi Mauritanie to ɓaleɓe ko yaɓɓaɓe jaggirɗen tan toon kono koko jalal jangal e jasgal enen maccuɓe ɗum noon neɗɗo ko ma tiɗɗito ma filñito ko ma wuññino ko ma gimto ko helmere murtude tan arno e hakkille amen min mbi min murtani gonga saria e potal emin murtani ɓamtare min murtani enen wellitare emin murtani jalbin dewal Allah ngal emin murtiri ndimago ɓamtu ɗemgal amen sabu on kaali kañum woni geñ gurdam amen foof noon Allah ɗowi min waɗi min hen min ko pari janggumi duuɓi sappo gande towde kemmi doctorat kono wiye nintelal science politique janngoy syndicat to leyɗele russe to nokku walaade kuuɓal syndicat ji leydi Mauritanie janngi toon e duɗal Afrique aji Amérique latine duttima to wiyete Kiev nawmi joom sudam nawmi ɓiɗɗum toon to wiyete Ukraine to leydi russe université biyet Tars Shevchenko ndondimi toon gande janngumi ko wiyete международное отношения relation international gattumi Paris université ji mi janngi hen ko heewi so haaldi gonga gurdamam fof mboɗo ɗaɓɓa gande kono gande ɗe fof jinmi wattumi koye Pular waɗ ɗum ken gendi mawdi mbanni ko mawdi gila dande mawi nil ha dande mawi Sénégal duuɓi ujunnaje sappo haɗen bisa en arde taniraɓe men ɗo ina windere nde eɓe jaa yiituɓe gande yiituɓe bindi taniraɓe men tedi ɓe laaminoɓe enne windere nde wasde andude hoore mumen nana moƴƴani neɗɗo so anda tarih mum neɗɗo so anda pinal mum neɗɗo so naftoraki ɗemgal mum neɗɗo so jetti Allah mum ɗon wona neɗɗo e nan ko dammuwol bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɗum min paami ko ɗum min darani kono yo ko yimɓe paamani ɗum cikkito gurdam tan ko wuttulo tan haranne piito becce tan nde mawnikino pinal wañƴo e mawnikinare tawi toppitaki ɓamtare woni hunde fof so tawi ken mbi ken julɓe l'islam ko gonga ene selli yimɓe ne ƴeeŋa gande ne ƴeeŋa aduna ƴeeŋa fof ene ƴeeŋa so wona gorano kanum tan woni ko waylotako ko kañum tan kadi ene jibini en no fof ma en garto hen saabu juma mawɗo paari o mi waɗi hen jewte le Coran source essentielle de la science anduɓe kawa holno ganɗe gummori en e gorano ma en jewten ɓuuri jogui weltare mawde guila bismiɗon gummimi enen France jaɓɓiɗon mi to dalbere diwoje ɗe aéroport ene Kennedy garɗon eri ɗon yimɓe an gummiɗa ha ɗo e bandiraɓe tedduɓe garɗon ha toon Philadelphie a New York ɗo e woɗɗonni e werlaji moon garɗon guila waktuji tati kikiɗe ha waktuji tati jamma ko ɗi comti garduɓe gummimi Paris darmi Allemagne tawi ndiwo ponno ko addudemi ka enen yeehi onon ɓiɓɓe mbimi wonɓe ɗo ɓe fof jaɓɓulmi jaɓɓugal ngal on meeɗani jaɓɓade mawɗo leydi gummiɗo Afrique ari ɗo en ete tampere nde dañmi e nder gurdamam mi yiiɗi ɗum Allah mi weltima saabu Allah on momtani kam nde ɗo tampere saabu heɓtinde ne dardam Allah jarama on jarama ñande jambareɓe Mauritanie jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e woɗɓe Saydou Kane en Ibrahima Sarr alay sagal min siftoro kala ɗo gonmi Ibrahima Sarr e Saydou Kane mo darodimi haɓanade ɓamtare ɗemgal men neɗɗo jagge ɓoore haɓɓide enne isum gueɗe ɓurɗe bonde enne aduna ɓe mbaɗama ɗum to wallata to so yeehi ha muusi jibgo taxi yo bandiraɓe tinɗe muñe ñagoɗen en fof Allah gueɗel gotel tawde tan murtuɗo Diop tawani en ɗo kala ɗo woni aduna he kanko tan goto ko kono ko darande ne kaɓane en fof somo wuuri kanko tan goto wawi lomtade hen ñagoɗen Allah hoto murtuɗa deke noon so Allah waɗi koddirejo mum egginiɓe Allah waɗi koddirejo mum min wurni kam fawoya menen tampere ndekene kamɓe wirniɓe ɓe mbirnade tawi mboɗo dari oɗon dari kaddi gurdam miijoji ɗi ɓe donino dalƴolnoɗe e mabɓe en donno ɗiɗon miijoji eɗen dalƴiɗen e mabɓe ha saria e potal ndimago ɓaleɓe Mauritanie laato duuɓi nogas Allah uddi noppam ɗi duuɓi nogas mbaɗa woni niɓɓere
bandiraɓe moƴƴi men e tedduɓe duuɓi jeegom Mauritanie Libye Irak ene jiilome bonɓe jambereɓe jaggama mbarama ɗo murtuɗo woni aduna fof yo adde ware Allah waɗi men niɓɓere nene suuri tinɗen ciftere nen Tidiani an jambaro ene sakka radio ji holde ceerno murtuɗo nene woni mboɗo majji tinɗen ciftere en Yerodoro Diallo ɗariɗo e haare men ɗarinoɗo holto ceerno murtuɗo woni penale foof Yerodoro Diallo ene saktude ne radio eyyi Allah dandi wari jambareɓe eyyi merti ene Mauritanie noppi ene cukki neɗɗo jangga rondo gande duuɓi joɗo duuɓi nogas noppi mum ko bindol hay nenam mi wawa haaldude mum so tawi ene wawa janggode bandiraɓe to ɗumen muusi kol Tengelle Ba meeɗan dañde ɗum Souleymani Baal meeɗan won dañde ɗum Umaral Fouti meeɗan dañde ɗum dendagal ɓiɓɓe halpulaar ɓe jibinaɓe e aduna o jambareɓe darniɓe leñol ngol meeɗan dañde hoɗo oɗo musidɗo mo dañi kono mi yettiri ɗumen Allah e nulaɗo muɗum dow ɗum mi ari mboɗo ñawi e Mauritanie mi jokki haare pinel mi jokki hen haare politique yimɓe fof ene ganda ɗum Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau Mali ha Burkina Faso bang yo bang iblis sappo e joyi ujunere neɗɗo Sénégal ɗo totta ɓene seedanteje pulaar tawi ko laamu suufi Mamadou Ndoye dillini enen bang yo bang leydi ndi tawi noppi enen ene cukki safara o ene muusi ene tiiɗi nogas e ɗiɗi million walla nogas joyi million enen CFA yaltin ɗum men ene weeɓani mbaɗi sippire hen ko Allah USE fed Amed Madi Gaye nde ceerno Ba en Boubacar Kane en ko kañum tottimi bio ene garɗumi garmi France ya safar nof woto ko temedere e capanɗe jeegom ujunere en nouveau franc mbiyen nogas joyi enen ujunere enen euro noppi ɗiɗi fof ma won capanɗe joyi ujunere euro mboɗo jogui ko wiyete sécurité social kono kañum rondata ko ene safar o ene gueɗe gueɗe eyyi holto ndin jawdi ene heɓete kadi taw ko machine ngaji ɓuɗɗi ñellitade ete kadi ina foti kadi joguede ko machine kadi faboya taw o so boni ɗum to lomto hay goto meeɗan ñagade mbuuɗo hay goto meeɗan ñagade